tal donc so ɗum ɓenni rewɓe ana jogii rôle mawɗo ley heen par ce que ko rewɓe jogori heen rôle mawɗo de so ɓiɗɗo warama yo ɓiya so gorko warama goro so baabiraaɗo warama yo baaba donc probléme o fof sa ƴeewi rewɓe ɗum ɓuri torrude hannden dina heddiɓe ɓe par ce que probléme o fof hannden rewɓe ko ɗum dari siiji ɗi fuu so haaɓe ɓe mbarama rewɓe ɓe ɓurata torrade so fulɓe ɓe mbarama rewɓe ɓe ɓurata torrade par ce que sa ƴeewi hannde minen rewɓe ɓe torra o fof hannde minen ndondi par ce que hoɗon minen ndondi so wayete minen mboyta so ɓerɗe bonami ɓerɗe amen mboyato gorko kay ɓernde mo yoori hannde ka minen noon ɓerɗe debbo wawa yorde fa na tagge hay ko jiɗumi du il faut que rewɓe jati gaɗa impliqué e majjum rewɓe ɓuuri wawande fay dina worɓe hannde ɗo jottiɗen ɗo par ce que debbo kañum rimi ɓiɗɗo gomɓe ladde ɓen ɓiɓɓe men amen tan wonɓe mi andi wonɓe mi anda ka ko laati fof debbo rimi ɓe gaɗa fi Allah e nula ɗum soɓe daari haaɓe soɓe daari bamaraɓe soɓe daari koɓe daari fuu ɓe acca ɓe nangodira iwde Youssouby Toloba yaade Hammadou Koufa ɓe acca ɓe cawro ɓe accira ni joka leydi ndi yurminike sanne minen rewɓe ñaagade ɓe tan min mbawi so minen ga fayi so minen mbawi yiide ɓe du so tawini message amen wawi yettade ɓe miɗen jiiɗi yiidude e maɓɓe min joddo e maɓɓe kanko Hammadou Koufa min joddo e Toloba ɓe acca hunde nde joni ka yimɓe ɓe kalda e yimɓe maɓɓe wonɓe ladde ɓen kañen du ƴeewa leydi ndi hannde no woni ni ndi yurminike ƴeewe tan hannde fay raneɓe ɓe ana woni hannde contre meɗen so tawi enen ɓiɓɓe leydi rimdaɓe enen woni ƴiiƴam goota en donki hawrude ɓaleɓe raneɓe gaari keeɓi annino sagomu e meɗen kañen du anni piira en guéreji fuu hannde donc enen rewɓe minen immoto daro kalda e bandiraɓe amen worɓe min kalda e babbiraɓe amen min kalda e ɓikkoye amen min kalda e mawraɓe amen mi ɓe nana arande so bandiraɗo debbo naniɗo haaɓo woni kañum bandiraɓe worɓe mum kañum ummoto yaaso timmino haaɓo bandiraɓe mum worɓe homo fof so yi bandiraɗo debbo tan guita mum yaltan gonɗi ɗum mi andu noon yurmede e hinnere tellement que debbo ana yurmini so wari watte hunko mum ko hunde fof ko debbo watte hunko muɗum moƴƴat ɗum mi andu noon donc minen ka fa hannde miɗen keddile hen du miɗen jogui walde mawde hannde Allah woni mawɗo miɗen gondi e majjum du immade min daro fa hannde noon minen du kunɗe amen he par ce que jaam e deeƴal wawa wartude leydi so rewɓe gattali en kunɗe mumen arande wiyata hay o ka wala ko jaasi e debbo no mais hannde aduna change ke so aduna change ke ko ɓikkoye adama en change o donc minen rewɓe ɗum miɗen mbawi wadde joué rôle mawɗo ley hen par ce que miɗen keeɗa hannde banggal laamu to miɗen mbawi wiide hay mani min gaari ɗo maɗa hoɗum mbawɗa waɗandemi minen e koye amen ɗo e famin balle andu hoɗum jiɗɗa min gaɗane toon min gara min jottina laamu ayya miɗen jiiɗi ɗum e ɗum min kawri e mani en ballemi yalla no jaam wartira goɗɗo fuu wawa warde timinde haaɓo ngo e leydi ndi sowona ene ɓiɓɓe malien ɓe so wiyama ministre ma no wawi ɗum fenade on jeehi duuɓi mabɓe jettinaji jeenayi hannde kamɓe ngo timmali noon barkan wawa timminde goɗɗo fuu warta timminde enen ɓiɓɓe mali ɓe jottoto so kalden kawren e dow goota leydi men yalla jamano warta leydi fuu ko Allah taguno Mali ɓurno welde Mali ɓameteno exemple nokkuje ɗe fuu ka hannden leydi ndi fuu Mali jaasi pourquoi par ce que en joppi koye men e junngo wayɓe meɗen fa en laatike sago wayɓe donc miɗen ñaagui leydi ndi ɓiɓɓe fulɓe kañum e joddiɓe mumen joddiɓe fulɓe ana keewi sa yeehi heddere gonɗo to minen e haaɓe amen joddi sa yeehi seeno haaɓe gonɗo e fulɓe joddi sa yeehi Bañagara en to haaɓe fulɓe joddi sa yeehi Masina fulɓe e seɓɓe joddi kala to jaaɗa heddere hannde centre meɗen to a tawan tan fulɓe e hoddiɓe mumen gondi toon kay miɗen ñaaguiɓe tan koɓe goni fuu ɓe kawra ɓe nangodira ɓe ƴeewa leydi ndi hannde ana yurmini hannde tiiɗ Allah bonɗo gonɗo e leydi ndi fuu heddere men toon ɓuuri tampude ƴeewe hannde min mi yi pullo debbo sokiɓe sama suma hecci keña tan eɓe mbakki botoji 6 heures du matin ɓe jalti mbimi alo ɗum darno mobile am mbiyalo ɗum tewton ɗo ɓe mbi kamɓe ñama ɓe lugotode jamɗe e bottiji kiɗɗi ɓe cuɓa ɓe jaa ɓe jeeya fa ɓe keɓa ɓe ñaama hoɗum waddi ɗum hannde pullo debbo ko wiyata son feni alam wujju so wiyama hannde botori jogi ana suɓale ñama lakita ñama fa heɓa ko wuura ley hen andi leydi ndi yurminike kadi kamɓe tan mbawi wallude en jaltene wo bone pullo debbo ñaƴirte pullo debbo waɗete no ko waɗete fof hannde so wiyama pullo debbo dari ana garbina e laawi yaade her so wawa ɓulanade ni enen Pulaaku hannde tampiri wawa ɓurande en ni hannde ka Allah wawi ittande miɗen ñaagui bandiraɓe worɓe ɓamɓe malfa so naati ladde ɓe ɓe gaɗa ko fi Allah e nula ɓe accirani jo kadi leydi ndi yimɓe tampi miɗe ñaaguiɓe ni bandiraji mabɓe dewi ɓe accirani hannde Pulaaku ana tampi siiji ɗi fa ana tampi de mais wallay wonko pullo dimo handa ko jiimi ko welali kam ɗum ñaaguimiɓe
aide ngaay sa yi hande so yama dongo sa yi be caama be pira do hen fa kamman min kam seli hawredo don waɗete fe min ngara mi kokka tan min kam litta fati fiiri waɗa yeesa ko pullo hersiranno hande ɗum pullo ñaƴirto donc miɗe ñaaji tan ɓe immoɓe darono haɓo ngo wawir timmude ɓe kokkodira juuɗe ɓe mbiya ɓe joppi malfeɗe min kam ɗum tan mi ñaagui ɓe hande siiji ɗi fu ɗum min ñaagui miɗa haala e contrôle bappañam e Agibou Basirou Tall donc on jowtama